Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jawwali mon kala ɓiɗɗo pullo woni so pullo ino salminama te ino juuroma kadi bandiraɓe noon hande ko neɗɗo amo jimmiɗo jarde mais vraiment mi hori andu ro mbami ni fuɗɗorde ɗum woni bandiraɓe sehel am jujirawo am musidɗo am Sirajo Balde. Vraiment Sirajo Balde an ɓuri andu holko woni e nder ɓerdema, mais so pullo ino ñaganoma jaam e cellal e fandare jokku e nde yo Allah timmin jikke gonɗe hakkundeji men ɗo ya ɓiɓɓe men mbaw ɗum ronoyde inchallahu rabbihi. Min mboɗo sikki ka sengo am ga yakkortaga ana andi ɓe mbi teddugal daserake ko rondere, donc vraiment jikke ɗe yo Allah naɓirɗe yeeso ɗum ñagotomin te mboɗo ñaganoma cellal e sellirede nde Allah dandatama feere gaño. Allah hokkuma cellal, waɗa cellal e nder galle ma e nder famille ma. Vraiment neɗɗo ala ko wawi haalde e dow maɗa Sirajo. ɓay ono gandi ya noddude saɗani ko nohede nde woni ko saɗi ko. Vraiment depuis rowanin aɗa holli kam manam ko a neɗɗo jingowo, neɗɗo ponkuɗo ko woni ko. aɗa andi neɗɗo jiiɗa ɗoyde a jagoyde galle woɓɓe han na jage galle maɗo, so yawhi ɗon han ɗo ede a jagede saare woɓɓe han yo a jage saare maɗo, so yawhi ɗon han ɗo ede a jagoyede tundu woɓɓe na jage tundu maɗo. Tanko yimɓe ɓe paamani ɗon bandiraɓe ko heewi wawa famde, surtout so pullo ardo jewte makko walla darande am. Mi haalani on leñol ngol tawi ko kaales, hay baba men Sana Seydi haali ɗum taw ko kaales mbiɗa daroranaɓe wawa yam. Bandiraɓe ko yettere Allah, yo Allah ɓeydi sutura, yo Allah ɓeydan en sutura.